jam hire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aset nogas e nayyi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbiɗen ɗen ni habruji men guiɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon hande duttoɗen ko convention kamɓe démocrate bannoɗo gasnoɗo ñande alhamis ɓinɗo ne wayno ko tugnade kadi e yimɓe ɓe ganduɗa ɓeetoɓe ko fati e événement ji mbaɗi ɗi ɓe mbi wonde ko ene wayno convention ɓuuri hawno convention démocrate ɗe noon kene wona 15% muɗum ɗum noon ko wonande yimɓe yiiɓe ɗum e télévision donc ene hiise oɗo saha joni tugui nogas goho ha nogas e jeetati million neɗɗo yiiɗuma ɗum surtout kadi ñande alhamis nde no yiidemo kanko Kamala Harris ɗum no fof ko hunde wonande hawnaki kamɓe démocrate ɗum walluɓe kadi e gueɗe ɗe ganduɗa mbiyete publicité pour campagne mabɓe donc ko fada joni ko kamɓe ko pewndito oɗo saha joni surtout kanko Kamala Harris ko pettital makko e Donald Trump débat o kadi ko ñande 10 lewru septembre ɓe mbaɗata pottital mabɓe gaddanal ko ɗum ngal ɗon pottital tan ɓe jaɓodiri oɗo saha joni ɗo jaatan walla kanko Kamala Harris o jaɓita e caggal muɗum ene wayno ko kadi hawnayki ɗo e nden e hawnayki ko caggal muɗum ni ko kanko kadi mo fewnuto kadi pour yaade e galleji janiyankoji kewɗi pour wawde wadde entretien ji par ce que ɗum kadi ko hunde wawde walludemo haralleɓe ko fati e économique mbiri wawde walludemo e yañude kala ko fati e ko programme o jogui so tawi o heeɓi laamade ko jiita e ɗum ɗon e wayde ko kamɓe démocrate ene républicain surtout kanko ɓuuri yiyede oɗo saha joni ko kamɓe républicain ji eɓene continue hutorade gandal kessal ɗum noon ko logiciel biyeteɗo AI ɗum noon surtout ko ƴeftude photo ji yimɓe ɓe ganduɗa taw ko yimɓe hohoɓe mawɓe ko wayno yimɓe yimoɓe ko wayno acteur uji ko wayno kadi hawnaki ni yimɓe wonnoɓe politique pour wiide ɓenne si poursuivi ɗum noon ko ɗum woni hawnaki ma en gaare émission ngaji men garoji ƴewde yewtude holko woni AI ɗum noon ko intelligence artificiel kutorteɗo oɗo saha joni taw ene wawi ƴeftude dande nandude e dande ma ƴeftude kadi an hoorema waydu photoji ma walla mbaadi ma watta tonima en aɗa haala hunde nde ganduɗa taw a haalani taw nandini hen tonima no kalis ɗum ɗo foof ko gandal kessal jaltugal oɗo saha joni aɗa wawi ko ɗum woni ko kanko Donald Trump ñanden no dukanno wi wonde ko Kamala Harris ne wayno ko campagne mum hutorima intelligence artificiel pour wiide wonde ko yimɓe arnoɓe jabbade ɗumen toon to Arizona ɓe kewirano noon kan haala kam ene wayno firtama tawama wona ɓe kutoraki ɗum ɗon donc wawi wonde fof oɗo saha joni wono kanko kadi Donald Trump to mabɓe to kadi yiyama wonde kono kanko biyeteɗo Taylor Swift non ko jimo américaine yiyama kadi photo ji makko ne waɗa hen wonde ko kanko hoore makko o gonɗi ni walla o yiiɗi wallude ko Donald Trump caggal muɗum kadi yiyama neɗɗo goto kadi ko kañum hoore mum ko joueur kadi ko acteur yiyama kañum hoore mum ene waɗa photo mum ne waɗa hen ono no ɓornina simbis taw simbis o ko inde Kamala Harris winda hen ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe banggueji ɗi fof ɓene kutoro ɗum oɗo saha joni pour ƴewde mawninde no foti yimɓe jiiɗiɓe no foti yimɓe kadi jogoto supporteteɓe e pour campagne moɓe goni ko ɗaɓɓude laamade leydi États-Unis ha hande ko fati habaruji kadi hono kanko Kamala Harris ɗum noon e tugnade kadi e reporter uji yimɓe kadi ɓe ganduɗa liggantoɓe kanko Donald Trump ko mbiyata policier uji ɗum ko yimɓe ɓe ganduɗa ƴeewoɓe wotoɓe to goni haaldoɓe mumen namdotoɓe kadi wotoɓe ɓe foof holko miijoji mumen goni hen ne wayno ɓe dentini Donald Trump hande surtout kadi wiide ɓe wonde ko caggal oɗo convention démocrate en ene wayno no yimɓeɓe lawori ni joni e surtout kadi haaluji kanko Donald Trump e kadi yimɓe yaadi makko haalduji ɗi ganduɗa kewɗi toke ɗiɓe mbaɗata ɓeydiɗi oɗo saha joni lawde wonni yimɓe pour abbitade hono Kamala Harris e tugnade no ɓe mbirni ɓe mbi wonde ko sondage uji ɗi hawnay kadi ma ɓeydu lawde yimɓeɓe ha ɓeydo kadi abbade mo kanko Kamala Harris ɗum noon tugnade sondage uji ɗo jarata hande ne wayno so woteji mbaɗanoma hande kanko Kamala Harris ma o dañ 49%, Donald Trump ma dañ 46%. ɗum noon e tugnade kadi woteji taw ko galleji kewɗi ndendi ɗum ɗon hande habaruji men to États-Unis ɗum noon ko caggal nde kanko RFK ɗum noon ko Kennedy Junior nde o ari hanki o wi wonde ko o waɗi o dartini campagne makko électoral pour woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi baɗoji ñande 5 lewru novembre e ɗum noon caggal kadi nde o darti nde o wi wonde ko oɗo saha ene wayno ko abbima Donald Trump pour jingande ɗum pour waddude mum campagne ene wayno ko banni ko debbo goto biyeteɗo Kennedy kam jiiɗima e baba
on kanyum yalte télévision wi wonde ko ene wayno ko hakkunde mabɓe oɗo saha joni koko kuɓe ɗum noon ene wayno ko wi yimo kene wona ma won jonti ɗiɗi joni caggal nde wiyum debbo resetono kono noon ene andi so tawi kanko mo ɗoftino bamma mabɓe no yiɗirno ko fati Amérique omo ɗoftino kayiraɓe makko babiraɓe mabɓe tokoso o waɗata ko waɗi ko par ce que o waɗi ko henna ko janfade leñol mabɓe foof kamɓe Kennedy en surtout kadi o sifima e Trump gueɗe kewɗe gueɗe ɗe ganduɗa henna no wiiri e konngol makko ko gueɗe sifaji contre yidde États-Unis ɗum noon e wayno ko kanko Kennedy junior fatude Donald Trump o musni ɓernde bammakko ɗum noon ko kanko biyeteɗo Kerry Kennedy siftini ɗon tan ko gila hanki hono kamɓe famille Kennedy fof ɓe mbaɗi bindino lettere ɗum noon ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe gondani ebbe bandiɓe gorko hono Robert Kennedy junior ɗum noon ko ɓi ancien président Robert Kennedy pelliɗo woppude campagne muɗum kañum hoore mum yantoye Donald Trump. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hannde ma en duttu ko fate woote jogoɗɗo wadde ñande 5 novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɗum noon hannde kadi c'est important duttuɗen e surtout kadi famnude yimɓeɓe kadi ko ɗo yimɓe meɗen goni ene wayno ko ɗiɗon étaji ne jogui ko wiyete en early vote ɗum noon ko yimɓe ne mbawi wodde dumunde ko addi woteji ɗi ne mbaɗata nde donc ɗumin mbiyano ni état fof ne woodi ñalawmaji ɗi ganduɗa wonande ɗiɗon étaji taw woteji ne jamira yo puɗɗo ñalawma goteɗo hende 5 novembre ɗum noon goto fof ma yaha oɗon nokku ɗo vorteɗo anda hol ɗino étaji en ƴeewi calendrier baɗaɗo pour hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi wonande États-Unis fof ene wayno ko lewru septembre ko ɗiɗo étaji puɗɗoto woteji mumen Minnesota koko fuɗɗoto woteji mum ñande 20 septembre Mississippi 23 septembre Missouri ko 17 septembre Pennsylvania kañum woteji mum puɗɗoto ko 16 septembre Dakota Sud fuɗɗoto ko 20 septembre Virginia ko 20 septembre donc ko ɓuuri hewde étaji keddiɗi ɗi fof puɗɗoto ko lewru octobre donc siftini ɗon tan woteji ɗi mbaɗata ko ñande 5 novembre état par état goto fof ene waɗi calendrier mum so tawi ne waɗa woteji gardinaɗi kono ko adi oɗon jaaha oɗon votoya walla oɗon ƴeewa so holde vote yataw goto e moɗon fof winditima winditade nde c'est obligatoire so tawi a winditaki a wawa woode aɗa wawi wotoyde sa winditaki kono noon tawi a yettima ala a winditaki ene wawi leltinde woote ma compté non seulement binditoyɗe mais goto mum fof yo ƴeew état mo woni o ƴeewa so tawi oɗon état ne jogui ko mbiyata early voting ne wawi yaade ƴeewoya holde date mo baɗaɗo nde wortede namdo holto wotete to yaha wotoya guila woteji ɗi puɗɗaki ko jiida ɗum ɗon kadi ne waɗi wodde par poste ko gotum kadi goto mum fof yo yaa état mo woni o nokku mo woni o kawni mo woni o ƴeewa bureau votuji ɗo goni winde lettere walla yaha toon joni noon jomum yaha toon namdo ɗum ɗon yo nelde adresse muɗum ɗiɗon kayitaji so neldama adresse mum jomum ne wawi voode ko adi nde woote mbaɗata ɗum ɗon waɗira généralement ko yimɓe ɗannotoɓe ɓe ganduɗa woteji baɗuɗe mois de novembre ɗi tawata ɗumen ɗo kono noon ha hande kadi hay neɗɗo mo yiɗa fadde ha mois de novembre ene wawi ɗaɓɓude yo woote neldegal ɗum ɗum ɗo fof ko noon fayi koye état par état wona état ji fof jamirta ɗum ɗon yo waɗe wona fof kadi hay kawniɗe gonɗa ɗe jamirta ɗum ɗon yo waɗe donc goto fof yo yaa non seulement winditoyo mais namdo sen yiiɗi wodde law taw ko par poste walla ne yiiɗi wodde law taw kañum hoore mum yahata e bureau ji baɗaɗi pour yo woote c'est important enen fof gonen yimɓeɓe fof gona mobilisé pour ɗiɗo woteji kadi goto fof wasa hay goto taw lurtaki donc e wayni ko hande samedi oɗo ñalawma hande hono kamɓe police e nder kikiɗe samedi han police yeehin toon e nokku mo ganduɗa en foye taw ko yimɓe namdi yimɓe ɗaɓɓoɓe donc hande tugnade habaruji gomiriɗi toon to radio France international hande hono kamɓe dadiɓe wonɓe toon e oɗo wuuro wiyetego Solingen tugnade noɓe kaaliɗe ene wonde dadiɓe caggal ɗum nde jeehi toon to nokku mo ganduɗa taw ko yimɓe sorniɓe won toon ɗum noon ko wiyete émigré ji gon toon ɓe mbawi nanggude toon neɗɗo goto on kowoni tumaɗo wonde ko kañum woni joguinoɗo labɓe ne fiiye yimɓeɓe ne wari hen yimɓe tato ɗum noon ko ñande hande samedi caggal muɗum kadi ene wayno ko suka goto jaaro e duuɓi 15 kañum hoore mum nanggama toon kadi toon to e oɗon nokku oɗon suka noon ɓe mbi wonde kañum hoore mum haaldino e kanko piiɗo labɓe o haade makko yaade ko way wonde fof e tugnade kadi habaruji gomiri toon hono kamɓe état islamique ɓe mbi e nder communiqué maɓe mbi wonde ko oɗo jaaɗo labɓe ene haɓoya e groupe chrétien ji kadi ko soldat état islamique ɗum noon tugnade communiqué ko way wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni réaction ngaji ne keewi toon to banggue politicien e banggue kadi yimɓe hohoɓe leydi ndi ko ɓuuri hen hewde woni
enen diwti oɗo fitin kadi ɓe mbi ɗum ɗo ko hunde nde fotani jaɓede ɗumen noɓe kalirni kadi ɗum ɗo kadi meeɗi wadde toon to goɗɗo oɗon nokku waɗi kadi neɗɗo policier goto wara toon e yimɓe woɗɓe waɗi kadi piyala ɓe ɗum ɗon kadi addino oɗon sani ɗum ɗon addino oɗon sani dukuji hakkude mabɓe kamɓe politicien ji ɗum ɗon kadi wonno koye nder même région ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo sadio ɓe nangui yimɓe ɗiɗo woɗɓe hen goto ko cukalel jawrel duuɓi 15 goɗɗo kadi komo neɗɗo mawɗo ko wawi wonde fof ɓeɗo ɗum ɗo kadi waɗi ko taw koye ɓe gonno toon koye fetoji ngoɗon wuuro enen wona ko manditare mum 1.650 wiiro toon to wuuro wiyetengo Solingen ɗum noon ko wuuro ngo woɗɗani no fewi Düsseldorf toon to Allemagne habruji men international toon to Gaza ɗum noon ko haare wonde hakkude Israel e Hamas ene wayni ko développement ji kewɗi nenen toon kadi ngari oɗo saha tugnade habruji gomriɗi to radio France international hono kamɓe leydi Canada e jokkodiral kanko biyeteɗo Melanie Joly ɗum noon ko ministre affaires étrangères mo leydi Canada e nder kadi ko jokkodiral ngal waddi kadi no tolno makko toon to Afrique du Sud ene wayni ko o haali haaluji kewɗi ene wayni ko ɓuuri haalde tan oɗo saha joni ko kanko Joly o wi wonde Israel ne foti respectude luwaji walla ñawore waɗanonde toon to cour pénal international gonɗo toon to La Hague e ɗum noon ɗeɗo ñawore wino wonde ko Israel yo reno guerre mo waɗata o pour wontude génocide ɗum noon ene wayno ko kanko ministre des affaires étrangères mo Canada o wi wonde ko eɓe jaaɓi ñawore nde ɗon ko ene woni kadi o wi kadi eɓe jogui kulol seeɗa wonande Israel respectani luwaji international surtout nder ɗeɗo ñawoje o wi ɗum noon ene wayno ko ɓe mbawani jokkodirde e Hamas ko fedde wiyande ko fedde wadbuni en koɓe terroriste en e ɗum noon e luwaji Canada jamirani kamɓe eɓe jokkodiri e Canada kono noon tawde ɓe jokkodiri e Afrique du Sud e kadi o joddima e tolno makko biyeteɗo Ronaldo Lamola ɗum noon ko kañum ko ministre des affaires étrangères mo leydi Afrique du Sud o wi wonde oɓe ñaagui Afrique du Sud kañumne yo wat kala ko wawi beele ne wawa jokkodirde Iran beele kadi Iran kañum hoore mum ne yanten koyno Hamas en beele ne wawa kañumne Israel liggudade pour harene dartori toon to Gaza donc ɗum woni ɗoɓe jarata oɗo saha joni mbi wonde ko surtout enne kadi beele Israel kañum hoore mum ɓe jokkodiri e muɗum beele hare nde so dartima kañum hoore mum kadi beele ne wawa newnude kala ko balle parɗe ko fati ñamde ko fati safruji kono poɗɗinade toon to Gaza beele ne naata donc ɗum ko haalluji gomiriɗi toon to kanko ministre toppitiɗo ko fati affaires étrangères mo Canada hande toon to Israel e tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to Caire Égypte ne wayno ko d' abord ko kamɓe américain ji ɓe jeddi wonde ko won haalnoɓe wiiɗo neɗɗo goto journaliste kalnoɗo wiide wonde ko kaldigal ko fate cessez-le-feu to gongal hakkude cessez-le-feu pour haare wonde hakkude Israel e Hamas ne wayno ko jogorani yaarude yeeso donc kamɓe américain ji ɓe jeddi ɗum ɗon mbi wonde ko ne wayno ko progrès waɗama hen ɗum noon ne wayno won koko yaari yeeso e wiide mabɓe kadi mbi wonde ko ne wayno ko hayso ndu nanodiraka ha laaɓi ene wayno ko ɗon faya ɗum noon mbi wonde ko dimanche hawnaki kamɓe fof kadi maɓe pottu toon to Égypte ɓe kalda toon donc e hande tugnade kadi ko radio France international haali won délégation goto min ganduɗa taw ko kamɓe Hamas naɓe ɓe neldi toon to Égypte kono noon e wayno ko ɓe ngala kamɓe oɗo saha joni anni ni joddade pour haaldude Israël naɓe walla américain walla Égypte naɓe pour mabɓe ene wayno kono ɓe mbiri ni alay saago ligne gonɗo toon moɓe il faut ko oɗon ligne kamɓe Israël naɓe jaltina toon doole mabɓe ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi habruji cakkitti wono kamɓe Israël naɓe ɓe mbawi ɓe jaaɓi wonde ko maɓe goɗɗi to frontiére o kono noon ene alay saago ɓe mbatta hen haqqille ɗum noon ko wawata walludeɓe ko rende kamɓe koye mabɓe frontiére o ene wayno ko haysinde pression ngaji ne gone makko kanko Benjamin Netanyahu pour yo tawi o yo jabba oɗo cessez-le-feu teskirede tan joni ko kamɓe yimɓe ɓe mbiyata wonɓe banggue ñaamo taw ko juif en ɓurɓe hittande ko fate Palestine naɓe ala nanodiral pongal waɗede ala guerre o ko foti dartinde ɗum ɗum noon so tawi kanko Benjamin Netanyahu o jaaɓi guerre on darto tan kañumen ko yaltoɓe gouvernement makko ɗum noon firti wonde ko kanko hoore makko ko perdo laamu ko wawi wonde fof ene wayno ko kaldigal ngal ma continue janggo dimanche toon to Égypte ha hande ko fati haare toon to Gaza ene wayno ko goto e almameɓe Juma al Aqsa biyeteɗo
écriment sabri ɗum noon wayno ko aljuma ɓennuɗo aljuma ɗiɗi lewru août o wawino haalde e nder hutba makko mo haalno ɗum noon komo omo duwono hen surtout hono biyeteɗo ismaila hani ɗum noon ko gardinoɗo hamas baraɗo toon to téhéran ɗum noon e nder haalluji makko o hutirnoma hen konngol on ko jihadiste ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum kamɓe laamu israël ɓe mbawi nanggudemo ɓe nanguima hakke heure uji 5 ɓe pour ɓe namdomo question ngaji holko fati en kanko hoore makko ene wayno ko hutba makko no ɓe mbiri ni ko hutba ko noddo yimɓe ɓe ganduɗa yo jaa mbaɗo seppoji walla ko gaddo ko murtindi yimɓe pour dogande ko fati en fitinaji ɗum noon e wayno ko caggal muɗum kanko imam o siftino ko kanko woni kadi goto yimɓe ɓe joowe wonɓe toon to juma al aqsa e kanko kadi kanko ardi conseil islamique gonɗo toon to Palestine ene wayno ko caggal muɗum hono kamɓe israel naɓe laamu kanko Benjamin Netanyahu ɓe mbi imam o ɗo e lebbi jeegom hankkadi wawa arde toon to jumaji gonɗi toon ɗi ɗum noon e surtout oɗon juma biyeteɗo al aqsa ko ɗum noon ene wayno ko kanko hoore makko caggal ka ɗon haal o haali o yo jaabi o wi ɗum ɗo foof ko hunde wona gongira e gonga par ce que ko fati en hadde imam arde toon juma o ko juma ko kamɓe julɓe jeeyi ɗum e ɗum noon so tawi israel ne wonno gonga ɓe jii neɗɗo mabɓe ceɓɓitiɗo arino toon to juma al aqsa to ɗum noon ko kanko biyeteɗo Itmar Ben Gavir ko kanko kadi ɓuuri wonde seɓɓitiɓe e laamu Benjamin Netanyahu yimɓe ɓe ganduɗa juif en ɓurɓe hittande ko fate palestinaɓe arino toon won ñalawma arno toon arde sécurité mum ari pour julde toon e juma alors que e nder nanodiral baɗangal guila kamɓe israel ɓe mbawi pawi junngo mabɓe e oɗon nokku ɗo juma woni ɗo nanodiral ngal wonno ko kamɓe juif en ɓe ngala droit arde toon eɓe juula chrétien ngala droit arde toon e juula donc ɗum juma o nanodira en famodirano wonde ko kamɓe julɓe jeeyi ɗum e ɗum noon kanko imam o haandemo haala o so tawi kanko oɗo Itmar Ben Gavir o ardano e sécurité makko o susanade to juma to kono ene wayno ko wawi wonde foof laamu israel haalani ɗum ɗon haydara ɗum ɗo ɗalimo kanko ari toon comment se fait il noon o ɗaali o ara toon o haalno o waɗa ko weela omo jogui droit liberté yaade juulede walla yaade nokkuji ɗo juulete no welira kanko cheikh écriment sabri ɗo kanko mo haaɗe joni pour yaade juulede nokku ɗo juulanno ɗo ardino pour lebbi jeegom sibabu nde o haali konnguɗi walla o manti walla o duwanima neɗɗo mayɗo taw may koko baraɗo toon to terrain e pour makko kadi ko neɗɗo jeeyaɗo ko mbiyata ko neɗɗo kadi cifreteɗo ko jihadiste o wi ko fati jihadisme ɗum noon ko hunde ko konnguɗi gummiɗi toon to Allah juif en ngala ɗin konnguɗi chrétien ngala ɗin konnguɗi jogui ɗin konnguɗi tan ko julɓe ko wawi woni fof ene wayno ko oɗo saha joni kadi ɗum kadi ma ɓeydu caɗele toon wonande kamɓe population gonɗo toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko oɗo imam no mbiɗen ni ko o jangui toon koto al azhar université gonɗo toon to Caire ene wayno koɗo yarata ko oɗo saha jungo duuɓi 96 kadi ko neɗɗo mo ganduɗa en hoore mum fof ko ranere way kono comci daneji ni o wawi haɗede oɗon saha joni non seulement arde juma o mais o wawi haɗede yaltude leydi ndi walla kanko hoore makko yaade won jumaji goɗɗi ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof ko sanction ngaji laamu israel waɗe makko sibabu nde hutorima konnguɗi ko wayno jihadisme o hutorima ko konnguɗi ɗin ɗon kadi hutori ɗum o wiide wonde komo haalano haala hono ismail hani mawɗo jihadiste mawɗo hamas baraɗo toon to Tehran secrétaire israel ko toon koko fate campagne électoral gonɗo États-Unis ɗum noon ene wayno ko kamɓe israel naɓe kadi surtout ene joguiɓe hen nationalité ji double ko wayno américain ji israel naɓe walla palestine naɓe ni joguiɓe ko wonɓe université ji walla wonɓe e nokkuji ɗi ganduɗa waɗa business aji mumen pecci hen donc caggal nde goto e jinnaɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo naggaɓe toon to ko hamas nangui ɗumen hono famille biyeteɗo Hersh nde ɓe gaari toon to convention démocratique en baɗɗo tuggi ñande 19 ha ñande 22 août ene wayno ko kamɓe Hersh nde ɓe gari toon nde ene wayno ɓe kaali ɓe mbi ko gongira gonga hono oɗo convention ɗum ɗo ko dental politique kono ene wayno ko fayide walla holko woni alay saago yimɓe naggaɓe walla dahaɓe toon to taw ko hamas dahi ɗumen walla yimɓe ɓe ganduɗa sokaɓe taw ko israel naɓe cokki ɗumen artirede goto ɓe famille muɗum ɗum ɗon wona probléme politique ɗum ɗon ko hunde ko wiyete en yurmade innama ade ko hunde fonde réglede sibabude ɗum ɗon donc ko jiida e ɗum ene wayno ko to jaaɗa foof banggue ƴimma taw yimɓe fof ne pecci
holla ko fate campagne oɗo électoral woni hen en jiiɗi hono kanko Donald Trump o gagno sibabude hawnaki mo wallu Israel ma o continue kadi wiide wonde Israel hoto woppu hare nde woni dow nde e surtout kadi yo continue ɓittude palestinaɓe walla ko way noon kono ene wayno won palestinaɓe kadi oɗo saaha joni kañumen koyemumen ene kawa surtout yen mobilisation seppoji gonɗiɗi toon to Chicago ɗi sibabude caɗele Palestine woni oɗo saaha joni hare nde Israel e Hamas goni e muɗum ma won joni lebbi sappo e kono en so ƴeewama banggue goɗɗo kadi e tugnade kadi e konngol kanko Abdur Rushed ene wayno kadi ko nenɗo liggotoɗo université kadi kañum hoore mum ko kalalo ko fati relation ngaji international o wi wonde kanko hoore makko woni surpris no fewi surtout en seppuji baɗɗi toon to États-Unis surtout toon to Chicago to e balɗe convention de waɗata ɗi goɗɗo kadi biyeteɗo Ahmed Temouna on kañum hoore mum ko jogui ko librairie toon to Jérusalem e wayno kadi o wi wonde ko wawi ko woni koyɗol makko tan oɗo saaha joni koye guerre o darto o ɗum noon aussi kani so tawi parti démocratique américain ene wawi dartinde guerre o omo yinno dañde bawɗo dartinde guerre kono wona sûr ko ɗum waɗi mo duwi kanko hoore makko en hono Kamala Harris yo gaño neɗɗo goɗɗo kadi kañum hoore mum ko wona julɗo ko juif ko américaine Israel naji biyeteɗo Laura Watson kañum hoore mum wi wonde ko yiiɗi ko Kamala gaño sibabude so tawi Kamala gañima hawnaki ma continue défendude Israel kono noon kadi ma wona ko Israel yiiɗi wadde fof waɗa saabu ɗeɗo cangarte ko fate oɗo guerre ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa hen ko kanko président Joe Biden ne wayno ko kanko woni balluɗo Israel ha waɗi ɗeɗo caɗele foof goɗɗo kadi biyeteɗo Aaron on kadi ko Israel Amérique najo reli kadi ko diniyanke o wi wonde ene wayno hakkude démocrate e républicain ji won hen goto e ɗiɗo parti ji no huuli toujours ɓaddade ko fati Israel surtout haalde konnguɗi wiide wonde Israel no foti en jogui droit défendude hoore muɗum so tawi a nawdi laamu Donald Trump e laamu makko kanko président Joe Biden ene wayno ko kamɓe Israel naɓe ɓe gonno ko situation ɓurɗo moƴƴude ɗum noon ene wayno ko kanko yiiɗi ko wayno ko Donald Trump yo gagno élection ngaji ɗum no firti tan wonde ko kamɓe foof kamɓe Israel naɓe ɗo mbawɗa yaade foof eɓe batti haqqille e campagne gonɗo ga e no campagne électoral bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men hannde e ɗemgal Pulaaar ko ɗo kayɗi ɗum noon ma en gartu janggo kadi so Allah jaaɓi hannde ko aset hawri ko 29 lewru août hitande ujunnaje 20 yen mbaalo jaam on jarama.